Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, nimra mon nanɗon won yiɗɓe nadde hen ɓe ganda lawol ɗo heedi. Lawol ngol nanɗon joni noon hande ko clavier o mo arab o gaddami on o moni. Clavier arab ko ni wayata ɗo henne ala ko woni ɗo kon janggano, ko ɗo gandata holno windirte. Kala harfe ɗo woni ɗo tan sa fi tan yaltat bowal. Ay ɗo del nani, ɗo woni za del. ay ɗo ɗa koyngal, ay za koyngal. onon jiide joni noon kamɓe noon ko ni ɓe ndelli ay ni yarata hay to ɗo. wadde on jii rewodirani del ja tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ay ha tongu piccuɗo. Nde wonno ɗum ɗo e nandi ja o toɓɓa less ha o toɓɓani hay nokku, ha o toɓɓa dow. ayde ɗone ko ha saqiru, ay ɗo ko ta saqiru, aɓe nandi ko ta o serdiɓe. ɗo ko ta ha gayna mbiya saqiru, ɗo ko ta oko ha mawɗo. ɗo ko ayna baaliɗo, ɗo ko gayna baaliɗo. ɗo toɓɓani ɗo toɓɓi, on jii. ɗo ko fa, ɗo ko qa. ɗo noon luural nanɗo, luural taskima wonɗo no moƴƴi. Fa jorɗo e qafara, ɓe hen ko nimdira fa jorɗo, wotere dow. ɓe hen noon ko wotere dow wona qaf, wotere less wona fa. ɗo noon ko fa woni ɗo, ɗo pamata ɗum. ɗiɗi dow wona qaf, wotere dow wona fa. so ɗo no woni wotere dow, wadde ɗo wona wotere less, ɗo wona fa, ga wona qaf. ɗo woni hun endu, so hun endu nani saredu piccuɗo daredu. ay ɗo ko saredu daredu, toɓɓere serdiɓe. ay ɗo zadel ɗa koyngal kef mimarak nunarak ta jorɗo alif lam alif ba jorɗo yanara e jubri yanan ɗon. ay ɗo ko hun endu, ɗo ko sintoyɗo, ɗo ko sintoyɗo piccuɗo. ɗo ɓe sinara, sinara sintoyɗo piccuɗo. on jii ɗo ko ra koyngal, ɗo ko zeyyin, ɗo ko wow, ɗo ko ta saqiru, ɗo ko yanara. ay alif nani wonde madda mum dow. ɗo ko lam alif, lam alif wonde madda mum nan ay dow to. ɗo ko ha saqiru, ay ɗo ko wow ene wonde tigui dow. on jii ɗum de masɗe ɗe eneni, ɗo ko masɗe ɗiɗi less gotal less. on jii ɗo ko kowal ene dow to, ɗo ko madda, ɗo ko tiguinte, ɗo ko yanara waɗi tigui dow muɗum. on jiide ko ni wayi. ay masɗe ɗe nan ga ɗo to jiiɗo ko tural. on jii ɗo ko tural. on jiide ɗo wonɗo hen masɗe ɗi ko ɗiɗi dow, gotal dow. on jii masɗe nan ɗon. ɗo ko lam alif waɗi less to tiguinte, ɗo ko alif ayi woni tigui less. wona on jii koye kala fiyete waɗa aɗa masa, masɗe nani hen. ɗo ko ɗiɗi less nani, gotal less nani, ɗo kowal nani. ɗo noon ko tural gotal, tur ɗiɗi dow nani, tur ɗiɗi less, parti ɗiɗi dow, poto gotal dow nani. ni foti ari ardi. ɗum ɗo tan woni alluwal ngal janggata. sa famingal tan andu jangde ma yaawi. ɗum ɗo woni alluwal gongal e clavier arab. clavier pulaar no woodi,
clavier français ne woodi, angal kala ɗemngal clavier mum bangge. An noon ko arab janngata Qur'ana ko ɗo jiyata e portable ma he tawa ɗum toon, sa ɓoƴƴi hen tan yaltat. ɗum noon wadde ko ngal ɗo alluwal jinmi oɗon teskongal sen gayni noon mi holla on ko janngunɗon ko holno windorto e nder fatiha, holno windorto e nder fatiha. wono ɗe tan bindi kamilu ha timmi, ɗe tan bindi kamilu ha timmi, ɗe tan son mbawi tan kamilu dow ha less ɗe tan goni toon. aɗa jaaha noon ɗe mbaylo an bindowo o ko jiɗɗa windude ko ƴettagal ndendina hawra ko jiɗɗa haalde ko tan jiiya bindugol yooɗa. nani ɗum kadi kaalen ɗo so en garoyi inchallah kadi puɗɗen jangde nde oɗon kolle ɗe alkule holno ɗe cañorto e nder bindi. o ƴetta o jaara jaam jaam mbason heññade heppude. an janngowo hoto heño hoto heppu hoto yaw, janngowo hoto heño hoto heppu hoto yaw. jannginowo sago mum komo janginto faama, en joddaki en gondani. nafata noon yo waɗa jaam ñan tan jaren jaam jaam jawon yiide law, mbawon law, dawon law. so heewi amnetma an jannginowo. ɗum noon ko haran bamon ko ngal alluha janggete. nan ɗon on kolla fof nan ɗon so yiiɗon e clavier mum o mo jiiɗa toon on jangginama kadi e alluha tati, alluha gandal ngal mo holli on toon, ɗimmal on kollama, tataɓal on kollama. ɗo noon ko ha pamonɗe hotoɗo caawi e nder clavier gasi. on saaha soɗen gari noon mi holla on ɗoɗo caawi e nder fatiha ɓolowo. e nder fatiha he fodde nogas e goho majje en suuri e nder fatiha. tati goɗɗe ɗe cuuri koye nder naasi, ɗiɗi goɗɗe ɗe cuuri koye nder falaqi, ɗiɗi keddiɗe ɗe cuuroyi koto almasra to gasi. ɗum ɗo tan woni ko janggete. sa saw jaaɗo pillo aɗa garta ko hate ɗiggina. sa wiye ba si mrak ene haale ko sirru won toon. ɗum noon min gare on min janngu ɗum par jaam jaam, eɗen jaara jaam jaam, oɗon jannga oɗon binda, oɗon jannga oɗon binda. ko jangde e bindol jadata, binda jangga binda ni foti. kala ɗo pinɗa keeɓa seeɗa, on seeɗa ɗigginama ɓuuri jangga ha heewa ɗiggani wawaka. jaren jaam jaam sefta etade. ƴette kuɗima e carnet ji mon ko musidɗo moɗon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam. oɗo numéro noon wonande yiɗɓe jeeyede e jangde he mbatton ko 00221 77 906 14 81. whatsapp o ma yi hen winda Yaya Ly, gara kala indema yettodema, gara gadda temedde ma nayyi, bindoɗa naata kalliru mayne joɓa temedde ma nayyi. e jaramma gara a yiɗa min postani mi yar, aɗa yiɗi jaramma gara naata joɓa temedde ma nayyi, bindoɗa naata jenta janggoɓe. a jangi a wawi ko an jeeyi wona minen jeeyi. an janggata an wawata. yimɓe ko janguinde min kawi sarɗeji amen temen nayyi gaddata bindoɗa jangga. lewru maayi temedde ma nayyi gadda ala haala ni foti. kala jiɗɗo arde bisimilla ala suka ala mawɗo adda bala gorko jiɗɗo tan wiiya garen janggen yo Allah wallu en.